بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا وقائدنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات الخلود. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Joomiraawo tedduɗo, toowuɗo, mawɗo, seniiɗo, haanaaɗo yetteede. En jarna mo kanko Allah, weltanoo mo e dow denndaangal neemaaji makko e ɓure makko e yurmeende makko e hoore meɗen. Ɗen seedoo ko kanko tun Allah woni ko haanaa reweede e goonga. Ɗen seedoo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko. Ɗen toro Allah yo juulu e maɓɓe, yo o juulu e denndaangal ɓeynguure maɓɓe nden, e sahaabaaɓe maɓɓe, e kala on ittirɗo ɓaawo maɓɓe, ñentini sunna maɓɓe, on jokki batteeji maɓɓe ɗin ila yawmi ddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, eɗen jokkito darsu meɗen on ka tafsir e Suratu Tawba. Ɓaawo Allah subhanahu wa ta'ala noddude jama on, rerɗina ɓe e haɓugol fii diina makko kan, haɓa dartiiɓe Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, haɓa wonɓe e haɓugol ɓen diina kan, haɓira ɓe jawdi muɗum ndin e wonkiiji muɗum ndin, haɓira ɓe toode hay ka salagol weldugol e maɓɓe, holla moƴƴere jihaadi ndin e baraaji muɗum. E Allah subhanahu wa ta'ala on hino jokkintina ɗo feloore. Sabu ka aada, si woni a yamiri, a rerɗini, a noddi, a fodi, tawi haa hin no woodi wonɓe luttutude ɓaawo, wonɓe salaade, e wonɓe waɗude mouvement fay muɗum, haray feloore aray ɗon kadi no gasa, nden feloore ɗon accina ɓe ko atti lette ɗen iwtirde ɓaawo muɗum. Allah wi, "Ya ayyuhalladhina amanu", hey kono yo gomɗinɓe, "ma lakum", ko honɗum heɓi on, "idha qila lakum", si wi'anaama on, "infiru", yahee ka jihaadi, "fi sabilillahi", fii laawol Allah ngol, "iththaqaltum", on teddinoto, "ilal ardi", ka leydi. O aya ɗo ko sabu luttutugol luttutunooɓe ɓen e yahugol Ghazwat Tabuk. Ghazwat Tabuk ɗum ka hitaande jeenayaɓere waɗuno ɓaawo Makka udditeede, jamaa on naati e diina kan, e ɗuuɗa muraadu moƴƴuru. Allah subhanahu wa ta'ala yamiri Nulaaɗo on yo o haɓu ayɓe diina ɓen, yaasiiɓe ɓen, ko ɗum woni ɓe jeyaaka ɓen e Arabu ɓen hannde kadi. Sabu fewndo ñande hari Arabu ɓen ko imma ko jaɓuɗo naati ka Lislaam, ma ɗum naatirɗo naafigiyaagal, feññini diina. E neɗɗo non ko feeñi kon o ƴettante, ma ɗum dogi yalti e leydi ndin. Ɓen on ñande hari dartorɗo keeferankaaku muɗum lutta e maɓɓe. Allah non conseil wi, "Qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun." Allah noddi non hannde kadi hedditi ɓen e ɓe wonaa Arabu, kamɓe kadi ɓe noddi e diina kan. Si woni ɓe jaɓi, alhamdulillah, si woni ɓe jaɓaali, haray ko hare ɗen woni hakkunde maɓɓe e Lislaamu. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Allah fewtinin mo yo fuɗɗor wonno ɓen Tabuk, ɗum ko Romain ɓe, Rum wonno ton. Nulaaɗo fewtina yahugol haɓoya ɓen. Nulaaɗo noddi sahaaba ɓen, noddi gori Arabu ɗin, noddi naatuɓe ɓen ka Lislaam, hare jihaadi ndin fokkitaama. On saa'i hawrondiri ko saa'i ka wiyete ɗon ka sayf maɓɓe ka été, saa'i ka wuli ɗon. Ka sayf maɓɓe ton ka wiyete ɗon ka ceeɗu, hara naange no wuli muraadu moƴƴuru. Amma na fewndo on saa'i tun haa jooni. Ko fewndo ɗon ka tamarooje ɗen fewndotoo. Fewndo ɗon tamarooje ɗen, yani ɗe fewndoto soñeede. Haray fewndo on sey no naangen wuliri ɗon ko non tamaro woodiri. Façon ji muɗum fow, heccuɗuɗe e rijjitayɗe e ɓennduɗe haa yorti, noone muɗum fow hara no woodi. Kono on say wonkii no yiɗi e jooɗodugol e dukkun tamaro e ley ɗowdi. Naangen no wuli, hino ndiyam njarteeɗam no woodi, tamaro no woodi. Neema on no woodi, tawi si gomɗinal ngal alaa, maa ngal ɗuuɗaa, nootagol ɗon e jihaadi haray no sattani on siforɗo non. Idan woɓɓe sali, gori goo jaɓaali yahugol, ɓe addi ngantooji, e naafiqi ɓen nder Madiina, kañum kadi buy e maɓɓe addi ngantooji. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko aaden newinooɗo, aaden hoolotooɗo si wolanaama, ƴettoowo ko wolanaa kon, yurnitataako hay e huunde alhaali goɗɗo. Ɓe sikki haaju maɓɓe moƴƴi. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko feeñani ɗum kon ƴettata. Gunndooji maaɗa e nder wonki maaɗa, ɓernde maaɗa, ko Allah subhanahu wa ta'ala on anndi, kanko ñaawitirta ɗon. Ɓay non kanko Allah himo anndi, himo anndi ɓen arɓe ngantini ɗon, ɓurɓe ɓen e maɓɓe ko e fenaande woni, ko ngaamere yahugol e kulol reedu e anngal gomɗinal e lo'ere gomɗinal fow no nder ton, hino jillunoo. Woɓɓe ko sabu hulugol mayde, sabu fanɗugol gomɗinal, tiiɗaali taw neeɓaali ko naati ka Lislaam. Woɓɓe ko sabu keeferankaaku muɗum, wono naafiqi ɓen. Ka kene ko ɓe julɓe, kono ka gunndoo ko ɓe heeferaaɓe. Idan, ɓe ari ɓe ngantini mo, ɓe addi nganto muɗum. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam newnani ɓe. Allah subhanahu wa ta'ala on ittiri ɓaawo newnande Nulaaɗo nden, feli ɓe e muɗum, noddiri ɓe sifa gomɗinal, sabu hino e maɓɓe no gomɗinnooɓe, ɓe jeyaa e maɓɓe sahaabaaɓe kummaluɓe tawanooɓe Badr, wano Ka'ab, wano Hilal ibn Umayya, e goɗɗo on wi'eteeɗo Marara. Ɓee ɗoo tato ko Badrinkooɓe, sahaabaaɓe marɓe teddungal, ñentinteeɓe. Allah subhanahu wa ta'ala on hawti ɓe fow, noddiri ɓe sifa gomɗinal ngal, sabu gomɗinɓe hino e maɓɓe nun. O wi'i, "Ya ayyuhalladhina amanu", ko onon gomɗinɓe, ko honɗum heɓi on? "Idha qila lakum", si wi'anaama on, "infiru." Infiru ko minan nafr. Nafr ko yahugol heño, yahugol heña, tinnagol e yaadu. Nde tawnoo jihaadi immorantaake ngaamelo, so tawii ko yo gasu, kañum ko nafr nun woni ko noddirtee. Infiru, nafaru, istunfiru, ko on kalima ɗon tun woni ko gollitirtee. Allah ko ɗum heɓi so wi'aama yo on immo yahon fi sabilillahi ka hare fi Allah, ithaqaltum. Ithaqaltum, lasli kalima on, yani ko teddinagol. Onon teddinagol ko, yani ko, yani lo'inkinagol, jaasinkinoo. Ko ɗum woni on jaasinkinoto, on aaminkinoto. Ilal ardi, ka leydi. Wano Allah wi'on non, akhlada ilal ardi. O tuugi e leydi ndin. Na innugol o soɓɓindike, maa ko nandata e muɗum. Ko o suɓike, ko won ɗon, ko ngurndan aduna ɗan. Ɓee ɗoo kañum kan na innugol ɓe joɗɗi goɗɗum e hoore maɓɓe, teddini ɓe ko haɗi ɓe immagol. Kono ko wonkiiji ɗin, ɓerɗe ɗen woni semmbiraali. Ɓerɗe ɗen wuuranaali e nootagol noddaandu ndun. Ɓerɗe ɗen lo'i. Si ɓernde lo'i, haray ɓanndu alaa doole. Ɓernde si lo'i, ɓanndu alaa doole. Ko ɗum a yi'ay mawɗo nayeejo yaroowo kara han, immoto mema haa heɓa ndiyan ko salligoo, ara gerda e kaaƴe, gerda e loope, haa hewta ka juulirde juulugol subaka. Ɓernde nden wuuri. Ɓanndu no lo'i, kono ɓernde no wuuri. Yi'a suka, kellen bellen, yaaki, yaaka no selli ken, no dari darnde ɗaɓɓaande, hino kara han imminirte, hay bimbi immagol yahagol, na fere fi juulugol subaka. Na fere fi yahugol ka juulirde, iyaadan billah. Ɓernde nden lo'i, ɓernde nden maayi, kanko e ɓali makko, e doole makko, no waawi rondaade fiifa, kono waawataa yaade ka juulirde. Ɓernde nden ko nden woni fii neɗɗanke on. Ko ɗum neɗɗo ko eti yo ɓernde makko nden laaɓu wo o fanɗin. Ko eti yo nde hisu wo o fanɗin. Allah wi'i, "Araditum", e on weltor, "bil hayati dunya", ngurndan aduna ɗan, "minal akhirati", e di laakhara on. On suɓi aduna on, ɗan ngurndan ɗoo, on hulu yahugol maayoya ton, on suɓi jooɗagol ka ley ɗowdi mooɗon, ñaama tamara mo'on, on suɓi kun mbele nduru hun hannde hun ɗoo, e hoore mbelenduru duumi ngun ñande darngal ka aljanna wonande jiyaaɓe Allah moƴƴuɓe ɓen. Allah wi, "Fama mata'ul hayati dunya," awa de wonaali dakamme ngundan aduna ɗan fow e muɗum. Aduna on ko weli e makko kon fow. Allah wi ɗum wonaali si eɓɓindiraama fil akhirati, e laakhara on, illa qalil, si wonaa seeɗa. Dakamme aduna on ko weli fow, ko heɓuɗaa e ko a heɓaa, ko annduɗaa fii mum e ko a anndaa, fow e muɗum si eɓɓindiraama e mbelenduru laakhara on, weli e foti aljanna on, a taway ko seeɗa ni. Ɗum ɗo ko ruuɗingol neɗɗanke aduna on, rerɗina mo e diina Allah kan, muññina mo kala satteende ko heɓi nder ton. Yo anndu aduna on ko o weli o, ko o weli o lannirte. Ñande goo lannay. Huunde wa'unde non, ruuɗagol e mayre, so a gomɗinii ɗum, haya no welan ma fii. Kadi ko ɗum haqqille ɗen noddata e mum. Ko lannata kon, ta duumo e ɗum ɗon hilnoɗaa ɗon yani coggu ko heddotoo. Ko heddotoo kon, huunde so woni ko heddotoo nde ko luttoore, tun, si tun ko moƴƴere, ko nden ɗon haanuɗaa wakkilanaade, haanuɗaa soobinanaade, haanuɗaa tinnanaade muraadu moƴƴuru. Muññoɗaa ko lannata kon, wakkiloɗaa fii ko heddotoo kon. Illa tanfiru, si woni on yahaali ka hare, yu'adhibkum, o lettay on kanko Allah, adhaban aliman, lette muusuɗe. Ka defte tafsir on yi'ay hiɓe janti nooneeji lette. Mo ɓe ko janti kon ko misugol woni ko faandi, wonaa wi'ugol ko on noone ɗon. Woni ko aaya on faandi. Allah ko wi'i so on yahaali ka hare, ɓaawo on noddeede, o lettiray on sabu ɗum ɗon lette muusuɗe. Ɗum hino wona jogagol toɓo ngon hara ndiyan saaƴataa. Ɗum hino wona wurtugol gaño e mo'on. Ɗum hino wona wurtugol nawnaaji e ñabbeeli e mo'on. No wona jarriburgol on ngurndan sattuɗan, ɓittiiɗan. Nooneeji lette Allah ɗon kanko tun anndi. Wa ma ya'lamu junuuda rabbika illa hu. Toro Allah yo hisin en. Ɗum ɗo go'o, Allah wi o lettay on lette muusuɗe. Allah non si wi'i huunde no muusi, haray pellet no muusi. Wa yastabdil, o wattitira on, onon e ballal mooɗon, qawman, jamaa, ghayrakum, ko wonaa on. Wala tadurruhu shay'a, e hoore ɗum on waawataa lorrude mo kanko Allah hay e huunde. Salagol mooɗon yahugol ka hare, si on noddaama, lorrataa Allah e huunde, haɗataa diina makko kan ɓantoo, haɗataa Nulaaɗo makko on, sallallahu alaihi wasallam, foola. Woɓɓe naɓi damiir on ɗo e Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, wala tadurruhu, on lorrataa mo kanko Nulaaɗo, shay'an, hay e huunde. Kono ko ɓuri yaadude kon e mbaaloodi aaya on ko waɗugol damiir on e Allah. Sabu ko fii damiirji feƴƴuɗi ɗin fof ɓaawo ko Allah woni e wolde fii muɗum. Idan musiɓɓe neɗɗanke, ko Allah noddu ma e muɗum kon, si a nootaaki, Allah wattitirte goɗɗo goo o nootoo, hara o waataa wa ma. Ɗo ka hare, Allah wi ka jihaad, Allah wi ka jawdi, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal. Hino on ɗo hiɗon noddeede fii on sakko, fii on waɗu jawdi mon ndin fii Allah. Hino e mooɗon on wuddoowo, saloo. Wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsi. Saliiɗo on, wuddirɗo on, ko hoore makko o salani, hoore makko o wuddani. Wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. So on salike few, on hucciti, on ɗurnike, Allah wi o wattitiray on jamaa goo ko wonaa onon, refti ɓen ɓe wa'ataa wa mooɗon. Baŋŋeeji ɗi fof ko nii. Ko Allah kon, so a wii a darotaako fii mum, Allah fittete pottina few, adda goɗɗo daroo fii muɗum. Nde wonde tawde ko ɓuri muusude kon, Allah lettire waɗugol ɗum e tawnde ma hara renti ɗon. An ko wonɗaa e salaade kon, ko wonɗaa e sakkaade kon, ko wonɗaa e haɓude kon, immike darotooɗo fii ɗum hara hay huunde alaa ko wowɗaa. A waawataa nde kadi sakkaade. Marsa ɗon, yaha ɗon, hara hiɗa renti ɗon. Ɗum wona ɗon non e ninse luttida e ɗen ninse ɗon e ngol suno ɗon. Idan neɗɗanke e wattude moƴƴa, diina Allah kan, eto wona soldat diina kan, wona ngaari diina kan, ka janngugol kan diina. Sa salike janngugol, Allah wurtay ñokkondooɓe ma, yeruɓe ma, ɓe fijidaynoɗaa ballon, ɓe waɗidaynoɗaa piihoy fijunaaroy. Allah sortay ɗon woɓɓe, elta ɓe e janngugol, hunjo Alqur'an, hunjo hadiseeji, jannga diina, faama. tawa janngo ko ɓen woni mokobaaɓe habbeteeɓe, ko ɓen woni noddeteeɓe, ko ɓen woni lanndeteeɓe. An aruɗaa a yiyataake, a araali a hattataake. Tawa a luttidii, si tawi wa jarriboraaɗo kadi tanaa goo, hasad on si wonay ka ɓernde maaɗa, wona e hasagol ɓe ko nantata e muɗum, iyaadan billah. Ɗum ɗo fof ko sabu salagol ma nootagol Allah. Haray neɗɗanke on yo eto, wona kanko wattitirteeɗo mo moƴƴinaali on, ara moƴƴina. Wota jaɓu wattitireede moƴƴinoowo, tawa kanko arata moƴƴina an ko saliɗaa e moƴƴu ma, moƴƴintina huunde nde bonnuɗaa. Wallahu, Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko o waawɗo, ko o hattanɗo. Lettugol on, wattitirgol on ɓe wonaa on. E Allah, ɗum o ronkataa ɗum, sabu ko o waawɗo kala huunde. Ɗum ɗo wo ko wonaa ɗum ɗo wo, yo taw tun ko huunde nde o faalaa waɗude. Haray nden no huunde ko laatiinde. Sabu yamiroore makko nde wonande piiji ɗin, ko wi'ugol huunde yo nde wonu, kun fayakun, nde wona. No Allah wi'iri non kadi. Illa tansuruhu, si wonii on wallaali mo, o damir ɗo ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Si wonii on wallaali mo kanko Nulaaɗo, on salike ɗum, on aaminkinike e ɗum, on luttitiri ɓaawo e ɗum, faqad nasarahu Allah. Hay ɗo annde gomɗii ko pellet, Allah on wallino mo. Teddungal e jamaa, kala mo wonaa prêt wallugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yo anndu ɗo awa Allah wallino mo. Fewndo ka tawno o alaa walloowo. Fewndo ka tawno ko ayɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude. Hannde ɗo non ka tawi wallooɓe no woodi ɗo, wallugol mo ko ɗo ɓuri newaade. Idan jeyaɗaa nder ton ko an woni e nafitorde. Hay ta marsa ballal ngal timma. A jeyaaka nder ton ko an kadi lorrota an ngal jeyeede, ballal ngal timmay. Hannde ɗo enen e wonda e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. O aya ɗo no concerni en, ka o concerna en? Mo concerni en. Honno wallirta Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe feƴƴiniino? Wallugol ɓe ko wallugol diina maɓɓe kan. Wallugol diina maɓɓe kan taw ko janngugol ka yettora ɓernde maa nde wona miran ganndal maɓɓe ngal, ganndal sariya on ka miran ka on sariya waɗoo. Jannga Alqur'aan on, jannga sunna on, faama diina kan. Wallugol ɓe ko noddugol e kan diina. Wallugol ɓe ko gollitirgol kan diina, ka feeña e maaɗa, ka jikkuuji maa, ka dewe maaɗa, ka huuwondire maaɗa, ka haldi fotti maaɗa, ka sooda yeeya maaɗa. Denndaangal fiyaake maaɗa hara ko diina, ɗum ko wallugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Janna jamaa o, waajoo ɓe, anndintina ɓe yere ko anndi kon. Yiɗana ɓe moƴƴere nde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yiɗannoo ɓe nden. Hulɓina ɓe, rentina ɓe e bone mo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hulannoo ɓe, rentini ɓe e muɗum on. Sakkanoo diina maɓɓe kan. Ko ɗum ɗo woni wallugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓaawo feƴƴingol ɓe. Allah wi, si on waɗaali ɗum, woni ko fewndodunooɓe e Nulaaɗo, woni ko arɓe ɓaawo. Haray anndee ɗo Allah walliino mo. O anndintini ɗo ko tawata hara ko fewndo nden ñande ko Allah tun waawnoo mo wallude. O wi, "Id akhrajahu alladhina kafaru," saanga nde yaltinnoo mo kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓen yedduɓe, ɓen heeferaaɓe, ɗum ko yimɓe Makka, ɓen Quraysh, fewndo nden ñande. Thaniya thnayni, kanko Nulaaɗo ko o ɗiɗaɓo ɗiɗo. Yani ɓe ɗiɗo, kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko o goɗɗo e maɓɓe. Thaniya thnayni, ɗiɗaɓo ɗiɗo. Ɓen ɗiɗooɓe ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam e Abu Bakr radiyallahu anhu. Qissa muɗum on ko raɓɓiɗi kon, e ɓay Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam yamiri sahaabaaɓe yo ɓe feru, ɓe yahu Madina. Abu Bakr ɓay fokkiti fala mayoɗe, oɗo wayni Nulaaɗo, Nulaaɗo maaki, "Habbito. No gasa, mi newnane ko neeɓata, te Allah newnanaali ɓe kamɓe tigi yo ɓe seeno." Ɓe maaki, "Habbito, seeno, no gasa mi newnane, no gasa Allah hoddira e yaadu." Teddungal molnangal. E to jama on fuu, Nulaaɗo on accee ɗum, wiyama, "An ya habboyna ɗo." Abu Bakr neeɓi ko wonti yeeso, radiyallahu anhu wa arda. Abu Bakr weltori ɗum, muraadu moƴƴo no yoni non ko weltore. O habbiti haa Allah yaanani Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe eɓɓindi, ɓe ƴetti sabuuji daɗugol ngol fow, ɓe tuugaaki tun e ballal Allah ngal. Ɓe waalaali nden ñande ka maɓɓe, ɓe ɗaɓɓi ko waala ton lontooɓe, jonnita kalifuuji ɗi ɓe halfinanoo. Ndaare Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ayɓe maɓɓe no halfini ɓe kalifuuji jawle. Kala marnooɗo jawle ndi faalaa marde, Ko Nulaaɗo halfinayno. Hay fii luutondiral diina yani hakkunde maɓɓe, ɓe aran ɓe jaɓiti sabu ɗum, ɓe anndi ko neɗɗo hooliiɗo, holniiɗo. Nulaaɗo acci ɗon Ali, wi'i yabbolan ɗo, wala ɗo, yimɓe maaɗa ɓen ko ɗon Quraysh, ɓe aroyay, si ɓe ari jonnitaamo ɓe haqqe mum ɗo kaari, ɗo kaari, ɗo kaari. Nulaaɗo sallam yalti, seni ki galle Abubakar, ɓe eɓɓindi ɗon, ɓe hucciti, Abubakar e heblani ɓe pucci ɗiɗi ko ɓe waɗɗo, ɓe waɗɗi ɗin ɗiɗi, ɓe nangi laawol, o itti golloowo makko, ko iwtira ɓaawo maɓɓe, e joganooɓe piihoy maɓɓe, e wallitooɓe alhaali laawol ngol. Nulaaɗo sallam ɓe nangi laawol ngol, ɓe yaltiri telen hirnaange Makka. Tawi naa toon woni laawol anndaangol ngol yaarete Madina. Ɓe majjini laawol ngol. Ɓe yaltiri toon, ɓe seeni ɗon e fammere e Ghar Thawr, yahooɓe Makka ɓen buy e visiti fello ngon ɗon. E ɗum jooni ka nder saare Makka woni, woni tigi nder saare. Ɓe yahi ɗon, ɓe naati ɗon, ɓe suuɗi ɗon. Eɓe anndi ɓe yaltay ɗaɓɓutugol ɓe. Ɓe anndi ɓe yaltay saakito e sera Makka fof ɗaɓɓutugol. Kono ɓe adorta ka tawata ɗon naa ɗon yaarete. Ɓe yaari ɗon kamɓe haa ɓe waawi suuɗoyaade ka nder fammeere ɗon. Ko on alhaal ɗon Allah subhanahu wa ta'ala woni e jantaade ɗon. Ɓe woni ka nder fammeere ɗon balɗe tati. Abubakar no itti golloowo makko on ko addana ɓe ɗon ko ɓe ñaama. Saanga tawi Quraysh en no wedditi e programme ji muɗum ma heɓe sengo telen to, ko golloowo makko aynanaynooɗo mo, dambi makko e gelooɗi makko. Ko normal yo o won ka désert ton. Ŋalɗina e nder ɗum, si woni ɓe no huccitirto, o wara o addana ɓe ko ɓe ñaama. Ɗum ɗo ko holno tindinten? Neɗɗanke a ƴettay sabuuji ɗin. Allah no waɗi ɗate ka aduna ɗo reweteeɗe fii hewtugol e faandundeeji. Kala faandunde e ɗin faandundeeji ɗi faalɗaa hewtude mum, ko ma jokka laawol muɗum ngol. So a rewaali ɗon, a hewtoytaa wi'ugol tun hiɗa hoolori Allah. Allah no wallini ka rewataa ɗon. A reway ɗon, o walle ɗon hewtoyaa. So a rewaali ɗon, o wallataama. Sabu a woppii sunna mo wallini on, sunna kawniya on. Idan ka ɓe wonno ka nder fammere, Quraysh en ɗaɓɓiti, ɗaɓɓiti haa ɓe ari haa ɗon. Ɓe ari haa ka dambugal ka fammere. Imam Muslim filli, o wi Abubakar wi'i ka nder fammere, o wi Nulaaɗo, hiɗa anndi goɗɗo e ɓe si ugginike jooni ka koyɗe mum ɗo yi'ay en. Abubakar no huli, no maapi. Kulol makko naa fii hoore makko. Ko Nulaaɗo sa sallam wonno ko hulani. Mo ani haa taɓe yiwɓe ɗon, ɓe henndooɓe ɗon, ɓe wona Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. On saa'i Nulaaɗo maaki, ko an yo Abubakar, ma zannuka bithnayni Allahu thalithuhuma. Ko ɗum sikkuɗaa e ɗiɗo, ko Allah on tataɓo maɓɓe on. Ɓen ɓe yeeboto, haaju ɓen bonay, yitere gaño yiyay ɓen, junngo gaño memay ɓen, waawaa wonde. Qimma, qimma fi tawakkuli ala Allah. Ɗo non tawakkul on arata. Tuma ƴettuɗaa sabu on fof, tawakkul on non hara no wondi e muɗum, sollintina non golleeji maaɗa ɗin. Hoolagol Allah. Hono Muusa alayhi salam wi'irno non, "Kalla, inna ma'iya rabbi sayahdin." A hooloto Allah, hooloraa mo. E hoore ko hoolorɗaa mo kon, hara ɗa hooli kadi ko o moƴƴinoowo fii maaɗa. Nulaaɗo maaki, "La tahzan, inna Allaha ma'ana." Wota sunu, Allah no wondi e meɗen. Allah tippini ɗum Alqur'aana janngeteeɗo. Allah wi'i, "Idh huma", nde tawnoo kamɓe ɗiɗo, "fil ghaari", hiɓe ka fammeere, "idh yaqulu li saahibihi", saanga nde o, himo wi'anaynoo wondiɗɗo makko on, "La tahzan", wota suno, "inna Allaha ma'ana", tabiti wondema Allah no wondi e meɗen. Ɗo Allah jantaaki innde Abubakar nden. O jantorii mo sifa. On sifa no himmi, no teddini fii makko, plus ko innde nden jantanoo. Sabu luutondiraaka ko hombo woni mo. Heɓaaki konngol ɗiɗaɓol wondema ko kaarijo. No fottanaa wondema ko kanko. Allah sifori, jantori mo ɗo sifa suhba. O wi saanga nde o wi'anayno wondiɗɗo makko on. Wondaaɗo ko yiɗindiraaɗo. Wondaaɗo ko hoolondiraaɗo. Wondaaɗo ko hawtidaaɗo haaju. Ngol konngol ɗo wasfu ɗo ɓantuɗo fii Abubakar radiyallahu anhu wa arda. Ko ɗum waɗi si Rafida haɓɓitiiɓe liɓa e fii makko, fii maɓɓe yanay jaasa aduna ɗo, hara taw ka darngal. Jaasoya ton non ko jaasaali ka. Eno mo ɓe woni e eno mo ɓe haɓɓitiiɓe jaasina e fii mum. Fa anzala Allahu, Allahu on tippini sakinatahu, deeƴere makko nden, alayhi, e hoore makko, kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum ɗo ɓuri yaadude e mbaalooni aaya on, damir on ko rutto e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Woɓɓe wi'i alayhi, e hoore Abubakar. Ɓe wi'i sabu Nulaaɗo kañum déjà no deeƴi. Ɓe deeƴaaki, ɓe aanaa, ɓe maapaaki. Ɗenƴinooɗo aani maa piyon ko Abubakar. Ɓe wi'i Allah tippini deeƴere mum nden e makko. Kono, soggande ayan ko fii Nulaaɗo sallam woni ko wona e wooleede. Jooni noon, damirji ɗi yo ɗi yahu e noone gooto, ko ɗum ɗon ɓuri haanude e yewtere nden, e ɗi yo ɗi senndite, goɗɗi raɓireɗaa, goɗɗi raɓireɗaa. Si naara dalil ar holluɗo wonde hii ko ɗi sertuɗi, wano ko Allah wi'i ɗon, "Li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu," ha? Haa ɗo ko Allah subhanahu wa ta'ala, haa ɗo, "Li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu." Amma "wa tusabbihuhu," ɗon ko Allah subhanahu wa ta'ala. Amma gaaninji ɗin ga, ɗin ɗon hino wona Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Idan ɗo, woɓɓe no wi'i ko Abubakar, kono ko selli kon ɗo, damir on ko e rutto e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Honno wonirta Nulaaɗo no deeƴuno, no alhaali on hollirno, honno e deeƴere kadi? Kanko ɓe jaabi, ko deeƴere nde annabaaɓe ɓen hertori, nde tawanta hara waawataa, yani nden ɗon waawataa wonde si wonaa e sifa maɓɓe. Amma Abubakar, déjà Nulaaɗo deeƴinii mo. Nulaaɗo wi'i mo, "La tahzan." Ɓe wi'i mo, "Inna Allaha ma'ana." Ɓe wi'i mo, "Ma zannuka bi ithnayni, Allahu thalithuhuma." Ɗiɗo tati, gootum tun e muɗum yonino ko Abubakar nana e Nulaaɗo sallam o deeƴa. Naa fi non si woni ɗiɗo tati, ko ɗum waɗi fillaaka o wattuno hay huunde ɓaawo ɗon hannde kadi. Hay kanko déjà Nulaaɗo deeƴinii mo. Jooni non Nulaaɗo sallam no hatonjini e deeƴere goo kadi hakkunde muɗum e Allah, sabu sahaabaaɓe maɓɓe no e nder laawol ngol, woɓɓe no jogaa Makka, woɓɓe no ton hay si jogaaka kono waawaali yaltude, woɓɓe yehi hewto e Madina ɓe anndaa no ɓe woniri. Ɗum ɗo fof haray no aanini ɓe annde mofte ɗen. Ɗum ɗo fof ko noone ko Allah subhanahu wa ta'ala on deeƴinta ɓe, okka ɓe tuma'ninatul qalb e waqar e sakina, fii yo ɓe deeƴu, yo ɓernde nden ɓe deeƴu. Allah wi, "Wa ayyadahu," o sembiniri mo kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, "bi junudin," konu, "lam tarawha," ngu on yi'aali. Ɗum ɗo, ko aada Allah wondude nulaaɓe muɗum ɓen, o sembinee ɓe, o wallitoo ɓe. "Wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla." O waɗi konngol ɓen heeferaaɓe, ko kanngol woni jaasungol ngol, wontingol ngol ley. Konngol sirku on, konngol kala konnguɗi maɓɓe, sirku e keeferankaaku e yeddirɗum Allah e taƴirɗum enɗam, e tooñirɗum, e hibbirɗum ƴiƴe, e bonnirɗum jawle. Fow Allah waɗi konngol maɓɓe ngol, kanngol woni leywol ngol, jaasungol ngol. "Wa kalimatullahi," konngol Allah ngol, "hiyal ulya," ko kanngol woni toowugol wontingol ngol senngo dow. "Wallahu," Allah, "azizun," ko tedduɗo, teddi haa waawi waɗude kala ko faalaa, sakkotooɗo mo e faale makko alaa, ruttoowo ko o ñaawi alaa, yiltitotooɗo e ko o fewji alaa, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, ko o tedduɗo haa fooli kala ko woodaa, hakiimun, ko o ñeeñuɗo, waawuɗo e waɗugol piiji ɗin no ɗi haanaa warreede non. "Infiru," yahee ka jihaadi, "khifaafan," ko on foygitiiɓe, "wa thiqaalan," ko on tedduɓe. Allah subhanahu wa ta'ala on noddi jamaa on yo ɓe yahu ka jihaadi e alhaali on no woniri o. "Khifaafan wa thiqaalan," ka ƴiyal ko nde wolirɗen ɗoo ni. Jooni ko non ko faandaa e muɗum. Konnguɗi buy karamokooɓe no janti, ɗi fof majji hiɗi selli. Ɗi fof majji ko feññinɗi noone foygitagol e noone teddugol. Woɓɓe wi'i khifaafan woni ko on sukaaɓe, wa thiqaalan woni ko on mawɓe toowuɓe duuɓi. Woɓɓe wi'i khifaafan woni ko on waasuɓe ka jawdi, wa thiqaalan woni ko on alɗuɓe. Woɓɓe wi'i khifaafan woni ko on softuɓe, sofanɓe yahugol hare ɗen, wa thiqaalan woni ko wonduɓe e ngaameelo. Ɗi konnguɗi ɗoo fof, e ko wonaa ɗi ɗoo hino janta, ɗi fof majji hiɗi selli mo ɓe ko misal woni ko faandi fii faamingol haqqille ɗen, ko honɗum woni khifaafan, yani ko honɗum woni foygitannde nden, maa ko honɗum woni teddugol ngol. Faandude aaya on, si woni a noddaama e fewndo Nulaaɗo sallam, a wiyaama kaarijo, mahen ka hare, maa ɗum ɓaawo Nulaaɗo lontiiɗo ɓe on ka ardagol jamaa julɓe ɓen wi'i kaarijo, a tawa e yahooɓe hare ɗen, haray waɗɗike ma ko yaanoo to alhaali maaɗa no wayi wo. "Wa jaahidu," haɓon, haɓiron, "bi amwaalikum," jawle mooɗon ɗen, "wa anfusikum," e wonkiiji mooɗon ɗin, "fi sabilillahi," fii laawol Allah ngol, ko ɗum woni fii diina Allah kan. "Dhalikum," waɗugol on ɗum, "khayrun lakum," ko ɗum woni ko moƴƴani on, In kuntum ta'lamuna, so ni on laatike hiɗon anndi. So ni on laatike ɗon anndi fodaari Allah ndin. So ni on laatike ɗon faami diine Allah kan. Hiɗon hooli Allah ko shar'ini kon, hiɗon hooli Alqur'aan, ɗon hooli diina kan, ɗon hooli Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Haray ko ɗum ɓuri on e moƴƴande, nde tawata si on noddaama yahugol ka hare, on yahay e alhaali mooɗon no wa'i wo, haɓiroyon jawle mooɗon ɗen e wonkiiji mooɗon ɗin fii diina Allah kan. Law kana aradan qariba, hara laatino ko nodduɗaa ɓe e muɗum, ndi jihaadi nodduɗaa ɓe e muɗum ɗo, hara laatino ko yahugol ƴettoya e jawdi ɓattiindi. Wa safaran qasidan, e setande raɓɓuɗunde, lattaba'uka, ɓe jokkiteno. Allah no hollude wondema arɓe ngantini ɓen, ɓe fene, ɓe alaa nganta. Seede muɗum, ndi jihaadi ndi nodduɗaa ɗo, hara wonanooɓe yahanede ɓen, hiɓe anndi ko yimɓe jaasuɓe, yinko e ñommo ñili, ko dunca e huunde alaa doole. Wargol tun yana e maɓɓe, bimbi ngootu, ƴetta jawle maɓɓe ɗen, arda e muɗum, ɓe yahayno. Kamɓe e ngantooji maɓɓe fof ɓe yahayno. Hara ka yahetenoo ɗon hino ɓattinoo, naa ka woɗɗiti haa hakkunde Madina e Tabuk. Fenɗo ni laawol rewetengol ngol ko 700 kilos e ken. No woɗɗi moƴƴa. Allah wi hara ka yahetee ɗon ka ɓattinoo, awa hay so tawii haɓidoyteeɓe ɓen ko yani ko marɓe hare, kono hara wanaa ka woɗɗiti, naa ka metti yahude, ɓe yahayno. Kono holli wondema haɗi ɓe yaha, ko ɓay ka yahetee ɗon no woɗɗi, ko ɓay haɓidoyteeɓe ɓen ko wawɓe hare, ko yani ko jama marɓe pinal njanal, marɓe culture njano Rome fewndo on saa'i. Allah wi hara laatino yahugol ƴettoya jawdi ɓattiindi, maa ɗum setande nden ko setande raɓɓuɗunde, lattaba'uka, ɓe jokkiteno. Walakin kono ko woni, ba'udat alayhim, woɗɗaniiɓe, ashuqqatu, setande nden. Woɗɗaniiɓe ka yahetee ɗon. Ko ɗum waɗi ɓe huli, ɓe aami, ɓe addi mo be e nganto muɗum, fii yaha newnan ɗum yilto. Hara wi'aaka sali yahugol. Wa sayahlifuna billahi, ɓe wondiray Allah, law istata'na, hara meɗen marno feere, meɗen waawno, la kharajna ma'akum, min yaltayno wondude e mooɗon. Yuhlikuna anfusahum, Allah wi ko wonkiiji maɓɓe ɗin ɓe woni e halkude. Sabu salagol ɓe yahugol e jihaadi ndin, waɗɗinay e hoore maɓɓe tikkere Allah e lette maɓɓe, ɗum ko halakuyee non. Wallahu ya'lamu, Allah on hino anndi, innahum, tabitino ɓe kamɓe, lakadibuna, wallahi ko ɓe fenooɓe. Ngantooji ɗi ɓe addi ɗin fof ko fenaande. Mo ɓe e nganto muɗum. Afa Allahu anka, Allah on yaafike ma. O aya ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala udditiri mo yaafugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si addi feloore nden, feloore no ton. Arɗo ngantini o, Nulaaɗo wi'a, "Yahu, an e alhaali ma." Arɗo ngantini o, ɓe jaɓana mo. Arɗo ngantini o, ɓe jaɓana mo. E Allah subhanahu wa ta'ala o feli Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko ɗum ko feeñi kon e aya. Woɓɓe no wi aya wonaa o feloore. Kono ko feeñi kon aya on ko feloore. Allah udditiri mo non muññagol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nulaaɗo, si alhaali yaniino, ko gootal e piiji ɗiɗi. Imma wahyu ari, ɓe yawtataa wahyu on hay yerka meselo tuggoto. Allah wi kon ko ɗum ɓe gollitirta. Ma o wahyu araali, Allah accidii ɓe e mum few ma taho. Ɓe gollitira haqqille maɓɓe ɗen, ɓe ndaara alhaali on, ɓe waɗa ko wiyetee kon ijtihaad. Ɓe taƴa ñaawoore. Wano ɗo, newnangol ɓee ɗo, wano nannganooɓe ɓen Badri ka hare, ɗon kadi ɓe wanno ñaawoore maɓɓe ko atti ñaawoore Allah tippaade. Idan, nde wonde ɓe hawrondira, nde wonde ɓe ɗon ka hawrondirde, yani ɓe hawrondira e sariya Allah on, nde wonde ɓe ɗon ka hawrondirde. Ko neɗɗanke, o anndaa ko wirni, ko iri ko Allah humpiti mo o. Allah wi, "Afa Allahu anka," Allah yaafike ma. "Lima adinta lahum," ko honɗum newiniranɗaa ɓe, "hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu," haa feeñane ɓen goonguɓe, "wa ta'lama alkadhibina," anndaa kadi fenuɓe ɓen. Ɗa haanno accude haa feeñane laaɓane wonɗo e goonga on e wonɗo e salaare on. Non si newnanaa wonɗo e goonga on, wonɗo e salaare on wona ko sabu salaare makko yilti mo, naa sabu newnugol ma. Ɓe wi'i, Naafiki ɓen, ɓe sownondirno hakkunde maɓɓe, he, ma en ngantino ɗen. So newnanii en, alhamdulillah, yiltoɗen, en newnaama. So newnaali, fof e muɗum enen yiltoɗen. Ngalaa yewde ɗum halkugol hoore meɗen. Ɓe ari ɓe ngantini, Nulaaɗo sa sallam newnani ɓe. Woni ko ngantinagol ɓe, woni ko newnangol ɓe Nulaaɗo, woni ko yilti ɓe, sallallahu alaihi wasallam. Wonaa yeddugol, wonaa hulugol yahugol hare ɗen, wonaa sabu faasigaaku maɓɓe. Kamɓe ɓe sikki ɗo, ɓe janfike Nulaaɗo sa sallam. Naam, ɓe ɗayni Nulaaɗo ka konnguli. Kono Alqur'aana o ari wirti ɓe fennini fow. Allah wi, a accayno ɗon taw newnangol ɓe, haa feeñane gunguɗo on, feeñane kadi wonɗo on e fenaande. Ɓe no senndondiri. Seedeeji ɓe senndondiri, la yasta'dhinuka, duŋinotaako ma. Alladhina ɓen yu'minuna billahi, gomɗinɓe Allah, wal yawmil akhiri, e ñalaande sakkitiinde, an yujahidu, nde ɓe haɓata, nde ɓe haɓirta, bi amwalihim, jawle maɓɓe ɗen, wa anfusihim, e wonkiiji maɓɓe ɗin. Ɓe siforɓe nii, ɓe duŋinotaako ma. Gomɗinɗo Allah e ñalaande sakkitiinde, warata o wayno ma, o jonne ngantooji sama kalaaji fenaandeeji fii ya a newnan mo yo o hilto. Kono ɗo ɓuri feeñude aya o. Woɓɓe wi'i, ɓe siforɓe nii, ɓe waynotaako ma fii yahugol jihaadi. Sa inni tun jihaadi, a yi'ay ɓe yeeso. A accataa haa wi'aa ɓe, kaari jo yahu. Konnguɗi ɗi no hiɗi selli. Sabu Ghazwat Uhud, ɓay hewti sahaabaaɓe tosoyɓe ɓen, wano Ibnu Umar, Abdullah ibnu Umar, nden ñande hari hiɓe daraade ka hoore kolli maɓɓe, fii yo ɓe ƴeŋo moƴƴa, Nulaaɗo yi'a ɓe ko ɓe ñanduɓe, fii yo ɓe newnan ɓe yahugol. Anndi ɓee ɗoo, ko ɓay ɓe sellataa yo ɓe yahu, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam newnanaali ɓe, naa ɗum ɓe ƴettan ɗum ka faw maɓɓe ɓe nannga laawol. Ɓe wontirayno yeeso, ko ka laawol ton ɓe hewteteno. Idan, woɓɓe naɓiri ɗon aya wondema gomɗinɓe Allah e ñalaande sakkitiinde, ɓen ɓe arataa ɓe wayno ma fii yahugol. Sa noddii tun yaadu ɓe wona yeeso. Kono ko ɓuri sellude kon e aya on, e maqsad makko on, ko konngol aranol ngol. Wondema ɓe siforɓe gomɗingol Allah e ñalaande sakkitiinde, ɓe arataa ɓe duŋino ma, ɓe addane ngantooji fii ya a newnan ɓe yiltagol, ɓe wona ɓe yahaali, ɓe haɓoya, ɓe haɓira e jawle maɓɓe ɗen e wonkiiji maɓɓe ɗin. Wallahu, Allah, alimun, ko annduɗo, bil muttaqina, hulooɓe mo ɓen. Tindini wondema yahugol jihaadi ko maande kulol Allah. Yaarugol gomɗinal e gomɗinal Allah e ñalaande sakkitiinde, yaha haɓira jawdi muɗum e wonki muɗum, yaara tinnaare, yaara yiɗugol, yaara faale. Ɗum non ko maande kulol Allah subhanahu wa ta'ala. Allah wi'i himo anndi ɓen. Innama yasta'dhinuka, tabiti wonde no ko duŋinoto ma, alladhina, ko ɓen, la yu'minuna, ɓe gomɗina, billahi, Allah, wal yawmil akhir, e ñalaande sakkitiinde, wartabat qulubuhum, sikkiti ɓerɗe maɓɓe ɗen, fahum, no kamɓe, fi raybihim, e nden sikkitande maɓɓe, yataraddaduna, hiɓe rutti ruttinno, hiɓe weema, hiɓe waɗa yaha yiltito. Ko ɓee ɗoo waynoto ma, addane ngantooji duŋino ma fii a newnan ɗum ɓe yilto. Ɓee ɓe gomɗina Allah, gomɗina ñalaande sakkitiinde, holli wondema ɓee ɗoo ko ɓe heeferaaɓe. Ɓee ɓe ɓerɗe muɗum sikkiti, est-ce que o ko Nulaaɗo nii? Yarli ɗum ko goonga nii? Ɓen Allah leptiray ɓe heddingol ɓe e nden sikkitande. Ɓe fellitataa ko fenaande, ɓe yedda, ɓe sortoo, ɓe fowtoo bete ka aduna gaa. Ɓe fellitataa ko goonga, ɓe naata e muɗum e hoore soobee, ɓe jokka. Ɓe wona e hakkunde ɗon. Hannde feeñana ɓe, hannde ɗum ko goonga nii, woti yo wattu hila. Janngo feeñana ɓe, a, sama kala ni, o fuu sala e goonga. Hannde ɓe gomɗini, janngo ko ɓe heeferaaɓe, hannde ɓe gomɗini, janngo ko ɓe heeferaaɓe. Allah wi'i, "Fahum fi raybihim yataraddadun." On Allah wi'iri non e Suuratu An'am, "Walaw ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alayhim ma yalbisun." O wi'i, hara men waɗuno annabiijo malaykaajo, no ɓe lanndori non, ko gorko men waɗaynoo mo. Kono e hoore ɗum kadi, men jilɓinayno e maɓɓe ko ɓe laati ko ɓe jilɓinani hoore maɓɓe. Diina Allah ka nga ƴettetaake joo e jaa. So a ƴettii ɗum, Allah no wurtude seytaane maaɗa o howe. A yahataa, a yiltotaa. Wona hakkunde ɗon. Haa ñande mayde hendi ma, o tawoya Allah na e ɓeeɗa, na e ɓeeɗa. Walaw aradu al-khuruja, hara ɓe yiɗuno yaltugol, yani yahugol ka hare, la a'addu lahu uddatan, ɓe heblanayno ɗum heblande. Ɓe eɓɓanayno fii hare ɗen eɓɓande. Tawɗo dammi mum no saaki, noddaama fii jihaadi, ɓay na hannde innete janngo en yahay. Fii jihaadi ɗin hollitete, nule e gori ɗin, nule e leƴƴi taw ɗin na nder Madina ka saare hoɗi. Jaman fof humpito. Si tawno ɓe faala yaade, mo bee e maɓɓe etotono, itta nganto muɗum ngon. Tawɗo dammi mum no saaki, o kippayno o mooɓita ɗum. Tawɗo dinɗe mum no fewndi, o kippayno o soña ɗum, heña, o mooɓa, o naada. Tawɗo maakiti mum no saaki, o kippayno, ani mo bee ittayno nganto muɗum ngon. Fii yo o waaw hettanagol yahugol ngol. Ko ɗum woni la a'addu lahu uddatan. Ɓe eɓɓanayno hara ɓe eɓɓande. Walakin, kono ko woni, kariha Allahu bi'athahum. Allahu on añi yahugol ɓe ngol e hare ɗen. Subhanallah. Allah añi e golle neɗɗanke. Allah, si a laɓɓinanaali mo, a woni waɗirgol fii feere alaa, a woni waɗirgol ŋaameelo, o añi golle maa ɗen. So añi golle maa ɗen, o ñoƴƴinte, o aamine, o waɗe tawa a yiɗa, o waɗe hara a fewta, o waɗe hara hiɗa e jam haa wi'eɗaa ya waɗu jaɓal. Neɗɗanke wattuyla, o rento e ko wonta sabu ɗum haa Allah aña mo golle ɗe. Ɓee ɗoo Allah añi yaltugol ɓe ngol yaha ka jihaadi, haɓoya fii diina makko kan. Ɓay o añi, o lettiri ɓe ñinnugol ɓe. O wi'i, "Fa thabbatahum", o aamini ɓe. Hay ɗo sukaaɓe ɓen ko wattuyla, naa ɓe janngu ɗo, "Fa thabbatahum", ta. Thabbata ko tabintingol. Allah tabintinta goɗɗo e bonki. Ɗo ko fa thabbatahum min at-tathbiti. Fa thabbatahum, o aamini ɓe, o waɗi e maɓɓe ŋaameelo. Wa qila, wi'a, yani wi'anaaɓe, "Uq'udu, jooɗe, ma'al qa'idin, wondude e jooɗiiɓe ɓen." Wi'gol ɗo wa qila, ɓe wi'ana ko imma konngol ngol Nulaaɗo sallam newinari ɓe ngol, maa ɗum ko qawlan qadariyan, immorde ka Allah subhanahu wa ta'ala. Wi'gol jooɗade wondude e jooɗiiɓe ɓen, ay lutte ɗo, lutte ka saare ɗo, taw yo kaare, wone ɗo wondon e wonɓe gaa ɓen, homɓe woni ɓen? Rewɓe ɓen, paykoy koy, feetuɓe ɓen, nayeeɓe ɓen, nawnuɓe ɓen. Yani kontaaɓe tun ko jaasuɓe. Kontaaɓe tun ko lo'uɓe. Awa jooɗode e ɓen, teddungal e mooɗon, lo'ere nden, onon kadi on jeyaama nder ton. Ɗum ɗo fof ko aybina ɓe. Allah wi, "Law kharaju fikum", hara ɓe yaltuno wondude e mooɗon, ɓe yaadi e mooɗon, "ma zadukum", ɓe ɓeydataa on, "illa khabalan", si wonaa bononda. Khabalan ay fasadan. Ɓe ɓeydataa on si wonaa bononda, bone. Ndaare Allah subhanahu wa ta'ala no humpita huunde nde waɗaali, si nde waɗuno ko honno nde wonirta. Ganndal Allah ngal no yaaji haa humpiti huunde nde waɗaali, si nde waɗi ko honno nde wonirta. Ɓee ɗoo ɓe yahaali. Allah wi si ɓe yahii ko ɗum ɗoo ɓe waɗayno. Wano o wiiri non, yimɓe yiite ɓen, si ɓe naadoyaama ka yiite, ɓe yeloto ruttagol ka aduna. Ɓe wi'a, "Ya laytana nuraddu wala nukaddiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin." Allah wi, "Bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl. Walaw ruddu la aadu lima nuhu anhu." E hinle ɓe ruttataake few. Allah wi kono hay ɓe ruttaaka aduna, ɓe yiltoto e ko ɓe wonno e muɗum, ko ɓe haɗa kon yeddugol Allah e fasiqiyaagal. Ɓee ɗoo kadi Allah wi, ɓe yiltiiɓe ɗoo, hey, ta ɗum sunin on, ta ɗum maapin on. Ko ñoogu yiltii ɓaawo mooɗon. Ɓe hara ɓe yaltuduno wondude e mooɗon yaaduɗon, ɓe ɓeydataano on si wonaa bone. Wala awda'u, ɓe yawnorayno khilalakum hakkunde mooɗon bonnugol. Wala awda'u kalima on ko min al ida'i. To jama on sikkuɗo ko min al wad'i. La. Min al ida'i. Hamza, ya, da, ain. Wa huwa al isra'u fi sayr. Ma'nahu al isra'u fi sayr. Wala awda'u, ɓe yawnorayno, khilalakum hakkundeeji mooɗon bonnugol. Honno ɓe warrayno ɗum? Ko jama ɓattiiɓe guluuji 20 wonno ngun konu fokkutungu ɗen hare. Anndi hara hiɓe saakiti e, yani, masafa njano. Ɓen non fof wata moɓade mojo buntusu kun, hara hiɓe saakiti moƴƴa. Ɓe naafiqiiɓe hara ɓe yaltuduno e maɓɓe, ɓe wonayno jinndugol hakkunde jama on, hulɓina. He, ɓe on ɗen yahande, taw sikkuno men ko samakalaaɓe goy, ko, taw sikkuno men ko samakalaaɓe goy, hiɗen yahude ɗo, kono, ha, watten ɗo yila, ɓe hulɓina jama on, ɓe lo'ina ɓerɗe ɗen, ɓe liɓa himmeeji ɗin. Ɗum ko noone no ɓe bonnirta hakkunde maɓɓe. Ɓe wonay kadi e eggugol fenaande hakkunde gori ɗin. Arabu ko gori gori. Wono enen ni ko gori, kono kamɓe no tiiɗi e maɓɓe moƴƴa. Moƴƴa non. Ɓe wona eggugol ka ngol gorol ɗo, awa kaari ɓen ɗo, huunde ka wono wiide, wo kono woni hulɓe reedu ɓen. Ɓe immo ɗon ɓe yetto, ɓe yetto, haray kaari ɓen ko hoore moɗon woni e wolde to. Ko ɗin noppi am mi naniri. Ɓe wona e eggugol sifa ɗin haala, wadda jama wonɓe yewde waɗoygol hare jama gooto on. Hulɓina ɓe, lo'ina ɓerɗe ɗen, wadda ɓe hakkundeeji maɓɓe. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala on, o ñaawi e maɓɓe, ɓee ɗo, o faalaaka yaadu maɓɓe ɗum toole, taɓe tawe toon few. O ñaawi e maɓɓe ngaamelo, o liɓi ɗum e hoore maɓɓe, mo ɓe ari addi ngantu hu muɗum ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo newnani ɓe, ɓe yilti. Allah wi, "Yabghunakumul fitnata", ɓe hino ɗaɓɓana on tana e masiibo. "Wa fikum", hino hakkundeeji moɗon, "samma'una lahum", nananayɓe ɓe. Ay, jaɓooɓe ko ɓe wolta kon, ɗoftooɓe. E konngol ngol. Konngol goo, "Wa fikum samma'una lahum", hino e moɗon e heɗantooɗo ɓe, eggana ɓe ko wona e woleede. Yani aroowo e jama ka woni, yani jama ka won ɗon, o jentitoo ko woltee ton, o eggana woɓɓe to, service de renseignement ji ɗin ko waɗata kon hannde. Ɗum no wiyee samma'una lahum. E nanangol goɗɗo kadi jaɓana mo, ɗum kadi ko samma'una lahum, konnguɗi ɗiɗi non, aya on hino firira. Honno woniri hino e jama Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam nananayɓe ɓe, ma egganayɓe ɓe? Ko sabu seeɗaaɓe e maɓɓe hari no ton, seeɗaaɓe nanaafiki ɓe fof yiltino. Ko hooreeji maɓɓe ɗin, bandi salteeji njani ɗin. Amma Petit Mamadou en, tawɓe a hay addugol nganto gaynata, ɓen tawno kañum alaa ko waawi ƴettuno kafa muɗum hucciti yahi. Ɓen non ko nananayɓe ɓe to. Ɓen ko ɓe egganayɓe ɓe konnguɗi. Ko ɓen woni ko faandaa. Allah wi, "Wa fikum samma'una lahum, wallahu", Allah, "alimun", himo anndi, "bizzalimina", ko o annduɗo, "bizzalimina", tooñooɓe ɓen. Ko ɗum waɗi si himo jantanaade on piiji ɗi ɓe waɗata, hay ɗi waɗaali taho. "Laqad ibtaghawul fitnata", ko goonga, wallahi, ɓe ɗaɓɓaniino on fitna, masiibo, "min qablu", ko atti. Ɓe nafiqi ɓe, bi Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam feri seeni Madina, ɓe no haɓɓiti liɓay diina kan. Ñande Ghazwat Uhud yahete, Nulaaɗo fokkutuno e wulure. Ɓe yehi haa Madina ka saare e Uhud ɗon e ɓattagol muɗum, nafiqi ɓen wawno yiltodude e sulus jeysh on, 300 e ko fawi, ɓe wawno sowinsinde hakkunde ɗon, ɓen ɗon fof yilti. Nulaaɗo yaadi e 600 ma ko ɓatti ɗum. Ghazwatul Khandaq ɓay ari, ɓe woni e hulɓingol jama on, woni e fennugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, woni e waɗugol arajifji hakkunde e gomɗinɓe ɓen. E ɓe woni e yottondirgol e Yahud, humpita ɓe ko honɗum woni ko fewndi, ɓe wallondiri e Yahud. Ko aada maɓɓe, ko jikku maɓɓe. Kala ka yaha, ɓe memminay tara, ɓe memminay masiibo. Ko ɗum tun woni ko ɓe faalaa. Ko ɗum Allah wi, "Laqad ibtaghawul fitnata." Gomɗii ɓe ɗaɓɓi fitna fii mooɗon, wonande on min qablu ko atti. Yani ko atti nde ñalaande ɗo Ghazwat Tabuk. "Wa qallabu lakal umura." Ɓe wayli tamma fiyakuuji ɗin. Ɓe holluma huunde, kono ka haqiiqa wonaa ɗum. Ɓe holluma wondema ko ɓe gomɗinɓe. Ka haqiiqa ko ɓe heeferaaɓe. Ɓe holluma ngantooji maɓɓe ko won ko ɓe faalaa yiltorde. Ka haqiiqa ko kulol reedu e naafeqiyaagal e anngal gomɗinal e yiɗugol aduna on woni ko woni ɓe yiltude. Ɓe siforii nii, "Hatta jaa al haqqu", haa goonga kan ari. Honno no kan goonga? Feeñugol Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, fathu Makka on waɗude, jamaa on naata ka nder Lislaam. "Wa zahara amrullahi", feeñi fiyaake Allah on, ko ɗum woni diina Allah kan, ka feeñi hannde kadi ka yaltiti, ka woni dow. "Wa hum", e hoore ɗum no kamɓe, "karihuna", ko ɓe añuɓe ɗum. "Wa minhum", hino e maɓɓe, kamɓe naafiqi ɓen, "man yaqulu", mo hino wi'a, "Idan li", newnanan, duŋinanan, "wala taftinni", wota fitinan. Taban mi poɗii ɗo i on ko sabu mi ƴettutu janngin on e kalima on. Sey a jokkindiri, "Wa minhum man yaqulu dhan li wala taftinni." O aya ɗo ko e neɗɗo wi'eteeɗo Al-Jadd ibn Qays, jeyaaɗo e hooreejo naafiqi ɓen, ko sabu makko woni ko aya ɗo tippi. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam noddi ɓe, wi, "Kaarijo, mahen Tabuk, e heɓoya jiwɓe wojjuɓe ɓen." Arabu, raneha maɓɓe ka na raneha wojjuka, ko raneha hakindika, ko ɗum lasli maɓɓe. Arabu ɓe wojjuɓe ɓen, ɓe jilli e leƴƴi goo, ko ɗum waɗi haa ɓe wojji. Na ɗum Arabujo, raneha makko kan ko hakindika, hika oñi seeɗa e ɓaleha. Lawnu maɓɓe on ko udma, tigi tigi. Awa, ɓe wonanooɓe yeheede ɗo ka mum, ko portooɓe. Rawni wojji coy. E ko anndiraaɓe ŋari, wonanooɓe yeheede ka mum ɓen. O neɗɗo ɗo, ko anndiraaɗo yiɗugol sonna, muraadu moƴƴuru. Nulaaɗo sa sallam no anndi mo, no anndi alhaali makko. Ɓe noddiri mo ko ɓe anndi kon himo yiɗi. Ɓe wi'i, "Mahen ka hare, heɓoya e rewɓe wujjuɓe ɓen." Taban oɗo is ko marnoɗo hakkil, ko fanɗi o, o gomɗinayno Nulaaɗo sa sallam. Ndar Nulaaɗo no yiɗi o mahen, fodii mo kadi ko ɗum heɓoyta. Kono mo muuyanaaka moƴƴere on, ko ittiɗaa o, ko ittiɗaa, hay naaduɗaa mo nder ton, o yaltay. Idan, o jaabi Nulaaɗo, o wi'i, "Newnanan." Tawi mo ari addi nganto. Ɓay o ari o addi nganto, mo Nulaaɗo duŋinan mo, o yilto. Nulaaɗo wi'i mo, "Yehi wakkilu ma en, a heɓoyay rewɓe wujjuɓe ɓen." O wi'i Nulaaɗo, "Duŋinanan, wota fitinan. Yani ta cuyniran ko annduɗaa, mi waawataa muññaade si mi yi'ii. Ta cuyniran ko annduɗaa, yani ɓernde nden waawataa wonugol e ɓaawo mum, yani jiñanay. Ɗo e ɗum, duŋinanan mi yilto." Allah wi, "Ala fil fitnati." Annde wondema ko e fitna on sakatu woni ko ɓe yani. Argol wayno e torowo ta fitine, awa fitna mo doguɗaa on, anndu ko e on non tigi yanɗaa. Seede muɗum, "Wa inna jahannama", tabitino yiite jahannama ngen, "la muhitatun", ko nge huɓindii nge, "wallahi, bil kafirina", heeferaaɓe ɓen. Allah no huɓindori nge ɓe. Ka aduna ɗo, o nennanay ɓe. Kono ñande darngal, ɓe fof maɓɓe ko ɓe heƴooɓe nder ton. Ko ɓe loowoyteeɓe haa yiite nge lande, si heewi nge lando, si tawi noodi ko nge ɓeydane. "In tusibka hasanatun", si woni heɓiima moƴƴere, noone e moƴƴere wo, woni a foolu ayɓe ma, woni a heɓoy toon jawle, woni ko remuruuji mon, e awruuji mooɗon moƴƴi, woni ko cellal duumi e mon, woni ko daabeeji mon moƴƴi, woni ko njulayaagal mon moƴƴi, kala moƴƴere nde heɓuɗaa, damiir on ko e Nulaaɗo sa sallam woni ko tuggi. Allah wi, kala ko heɓumaa e moƴƴere, tasu'uhum, ɗum mettay ɓe. Ay ɓe diina kan ko ni wayi. Kala moƴƴere ko julɗo heɓi, kala moƴƴere ko lislaam heɓi, kamɓe ɗum ɗum mettay ɓe, musay ɓe. "Wa in tusibka", si woni heɓiima musibatun tana, yaqulu, ɓe wi'a, "Qad akhadna", a gomɗii menen men ƴetti, "amrana", fiyaake amen on, "min qablu", ko atti, "wa yatawallaw", ɓe huccita, "wa hum", no kamɓe, "farihuna", ko ɓe weltiiɓe. Si Nulaaɗo on seenike e hare, sahaabaaɓe goo sayimbinaama ton, ɓe araama fooleede, hay fii ɗuuɗaali, ka ɓe foola ɗuuɗaali. Kono si ɗum arii waɗugol, honɗum ɓe wiyata? Ɓe wiya, "A, alhamdulillah, menen batti men ɗaɓɓuno solution no men yiltora." No Allah sifori ɓe non ka Ghazwat Uhud, o rentini gomɗinɓe ɓen wawgol wonɓe, o wi, "La takunu kalladhina qalu li", o wi, "Alladhina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu." Tawno ɓen yiltike Ghazwat Uhud, ɗimmo e maɓɓe ka naafiqiyagal, ɓe yiltaaki, ɓen forsuɓe tun situation yahi, waroya Uhud ton, ɓe yilti ɓe ga wi, "Ah, hara ɓe nananno men, ɓe waroytanooke ton." Idan ko non ɓe wayi. Si woni julɓe ɓen foolaama, ko honɗum ɓe wiyata? "Qad an'ama Allahu alayya idh lam akun ma'ahum shahida." He, ɗo Allah moƴƴike an, batti mi tawdanooka e maɓɓe. Sifa ɗi konnguɗi. A, batti o ti ndaranno hoore mum, batti o ti ɗaɓɓuno no yiltora. Ko ɗum woni, "Qad akhadna amrana min qablu." Wa yatawallaw, ɓe huccita, "wa hum farihuna", hara hiɓe weltori tana heɓuɗo on Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Iyadan billah. Qul, wi'u ɓe, "Lan yusibana", heɓataa men pooma, "illa ma kataba Allahu lana", si wonaa kon ko Allah windani men. Heɓataa men hay e huunde e tana si wonaa ko Allah windi. Kon ko Allah windi kadi, o windan men, o windaa e hoore amen. Sabu gomɗinɗo on, kala ko heɓi mo e masibo, kala ko heɓi mo e tana, si tawi ko o goonguɗo e gomɗinal, haray ko moƴƴere wonande mo. Nulaaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu lahu khayr. In asabathu sarra'a shakara fa kana khayran lahu, wa in asabathu darra'a sabara fa kana khayran lahu, wa laysa dhalika illa lil mu'min." Ɓe maaki, fii fiyaake gomɗinɗo o no hawni. Fiyaake makko on fow ko moƴƴere wonande mo. Si heɓii mo welo welo, o welto, o yetta Allah, wonana mo moƴƴere. Si heɓii mo satteende, tana, masibo, lorra, o muñño, wontana mo moƴƴere. Ayi an ko Allah windan, ayi an ko Allah hoddiri e hoore maa kon fow, si tawi ko a gomɗinɗo, ko moƴƴere wonande ma. Ko ɗum aaya on ari, wi'aali, "Illa ma kataba Allahu alayna." Allah wi, "Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana." Heɓataa men si wonaa kon ko Allah windani men. E moƴƴere wo, e tanaa wo, fof menen ko nafoore wonande men, ko battane muɗum on, cakkitte muɗum on, ko teddungal ka Allah e ɓantal. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, heɓataa julɗo gomɗinɗo on, heɓataa gomɗinɗo annde, wonaa maapunde, wonaa nawnaare, wonaa satteende, wonaa hay e huunde e lorra. Ɓe maaki hay caw ŋaasu ma, an gomɗinɗo on, si wonaa bakkatuuji maaɗa woni e fukkaade, moƴƴere maaɗa woni e ɓeydaade ka Allah. Anndi an on a maraa perdi, kono no ko goonguɗo on ka gomɗinal. Tawa si woni moƴƴere o askintinna e Allah, o weltano Allah, o yetta mo. Si woni tanaa e masiibo, o yondinano Allah, o muñño, o ɗaɓɓira Allah kadi yo iw. Huwa maulana, ko kanko Allah woni giɗo amen on. Giɗo maaɗa lorrete, giɗo ma lorrataama. Ko ɗum si hayyay baabaajo no hen ɗo paykun mum focca kun. Ko moƴƴere o faandanii mo. Ko fii yo feewu, fii yo janngu, ko fii yo elto, ko fii yo moƴƴu. Ko ɗum mawɗo foccirta ɓiɗɗo muɗum. Ko giɗo ma non. Maître lekkoljo ko ɗum foccirta paykun muɗum ka classe. Jannoowo on ka duɗal ko ɗum foccirta taalibaajo muɗum. Ko fii yo heɓu kanko ko mari kon ɓe fota. Ma yaa haa o ɓuroya mo. Idan giɗo ma, na wi'ooma tun e hin. Wonde so o huɓɓi giitun takko ma, anndu toujours ko o giɗo ma, o daaro tawi ko kun ɗon moƴƴinay ma. Idan Allah subhanahu wa ta'ala, ɗi tanaaji ɗi o liɓata e men jarrabuyeeji, kanko Allah ko moƴƴere woni ko faandani en. Ko ittangol en bakkatuuji sabu muññagol e yondinano Allah, ɓeyda en darajaaji sabu ko ruttotoɗen e makko kon, ɓeyden ɓattagol mo sabu neɗɗo si heɓi masiibo haray mo ɓeydi ɓattagol Allah moƴƴa, himo rutti Allah. So tawi taban ko moƴƴanaaɗo, arsikaaɗo moƴƴere, ɗum ɓannete Allah. Kon ko ɓattotoɗaa ɗon Allah, sabu haray feno sa ɗa ɗuuɗi e dewal, ɗa ɗuuɗi jantagol innde Allah, ɗa ɗuuɗi janngol Alqur'an, ɗa rutti Allah moƴƴa. Kon ko ruttotoɗaa e Allah, ɗum no mari batte moƴƴa e diina maaɗa. No mari batte moƴƴa e baraaji maaɗa ka Allah. No mari batte moƴƴa e bakkatuuji maaɗa. Kon ko ɓernde maaɗa nden arata e Allah ɗon, wulla ɗon, aana ɗon, holla ɗon Allah maapunde maaɗa. Kon ko torotoɗaa ɗon Allah, ɗum ɗon fof ko ɓantal wonande ma. Ko ɗum Allah wi, "Huwa maulana," wi'u ko kanko Allah woni giɗo amen on. Kala ko o ñaawi e hoore amen, woni ko ko weli, woni ko ko wuli, meɗen jawi, meɗen weltori ko giɗo ñaawi e hoore giɗo muɗum, ko moƴƴere wonande giɗo ñaawaaɗo e hoore mum on. Wa ala Allahi, ko e Allah, falyatawakkalil mu'minun, kori yo fawo, yo hoolor gomɗinɓe ɓen. Qul, wi'u, hal tarabbasuna bina, yarli hiɗon habbori men, illa ihdal husnayayni, si wonaa gootum e moƴƴereeji ɗin ɗiɗi. Ndi jihaadi ndi saliɗon yahude, ko honɗum habborɗon men e ndi? Ko gootum e piiji ɗi, ɗin ɗiɗi non ko heɓi wo ko moƴƴere. Ko imma men yahi, men fooloyi, men heɓi jawle, men addori e muɗum, ma men yahi woɓɓe amen sahimbinaama e muɗum, men arti. Ɗi ɗiɗi non ko ɗi moƴƴere. Ko ɗum woni o ihdal husnayn. Wa nahnu, amma non menen, natarabbasu bikum, meɗen habbori on gootel e piiji ɗiɗi. Wi'a kun ko kun, ko lewñu kun wo ko kun ɓuri haaɗude. Ahlahuma mur. On woni ɗin, an yusibakumullahu, ko nde Allah on heɓinirta on, bi adabin, lepte, min indihi, immorde ka makko, liɓa e mon ñabbeli, wurta ayɓe e moɗon, jogo toɓo ngon e moɗon, mula daabeeji moɗon, bonna awruuji mon e remuruuji moɗon, bonna ngurdam moɗon, dimba leydi ndin sengo ley moɗon, sifa ɗen lette. Nde Allah meminirta on lette immorde ka makko, aw bi aydina, ma o meminira on lette ka junngo amen, o wurta men e mo'on, men warira on juuɗe amen ɗen, men hendora on juuɗe amen, men haɓɓa, men maccinɗina on, men maccinɗina ɓiɓɓe moɗon, men ƴetta rewɓe moɗon, men waɗa horɓe amen. Gooto e ɗiɗo menen men habbori on. Imma Allah lettiri on lette ɗo itti ka makko, ma o rewna ɗe junngo amen, men letta on. Ɗi ɗiɗi non ko tana e kata wonande on. Fatarabbasu, habbe tun, inna menen ma'akum, meɗen wondi e moɗon, mutarabbisuna, ko men habbitiiɓe. Wi'ugol ɗo meɗen wondi e mon, na innugol hiɗen wondi ɗen hawti haaju. Ko wi'ugol awa menen kadi, meɗen habbiti wano habbitorɗon non. Mo bee e meɗen yo habbu oya ko tanƴini kon. Feeñanoyay on ñande goo ko hombo e meɗen woni ko habbi goonga. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faaminan en, yo Allah faamin en diina meɗen kan faamu selluɗo. O newinana en gollitirgol ko o faamini en kon, o jaɓana en. Ya ayyuhalladhina amanu, hey kono yo gomɗinɓe, ma lakum, ko honɗum heɓi on, idha qila lakum, si wi'anama on, Infiru, yalte, yahon, fi sabilillahi, ka hare fi diina Allah kan, ithaqaltum, on aminkinoto, on nekinkinoto, ilal ardi, ka leydi. Araditum, e on suɓi, bil hayati dunya, araditum, e on weltor, bil hayati dunya, ngundan aduna ɗan, minal akhirati, e ndi lahara on. Fama mata'ul hayati dunya, wonali dakamme ngundan aduna on, fil akhirati, ka lahara, illa qalil, si wona seeɗani. Illa tanfiru, si woni on yahali ka hare, yu'adhibkum, Allah on lettay on, adhaban, lette, aliman, musuɗe. Wa yastabdil, o wattitira on, qawman, jama, ghayrakum, ko wona on, wala tadurruhu, on lorratamo shay'an, hay e hunde. Wallahu, Allah, ala kulli shay'in, e dow kala hunde, qadirun, ko o hattanɗo. Illa tansuruhu, si woni on wallali nulaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, faqad nasarahu Allahu, ko gomɗi Allah on wallino mo. Id akhrajahu alladhina kafaru, sanga nde yaltinnomo ɓen heferaɓe. Thaniya ithnayni, ko ɗiɗaɓo ɗiɗo. Id huma, tuma nde tawno kamɓe ɗiɗo, fil ghari, hiɓe ka fammere. Id yaqulu, tuma nde himo wi'anayno, li sahibihi, wondiɗɗo makko on, la tahzanu, ta suno, inna Allaha ma'ana, tabiti wondema Allah no wondi e me'en. Fa anzala Allahu sakinatahu, Allah on tippini deƴere muɗum nden, alayhi, e hoore makko, wa ayyadahu, o sembiniri mo, bi junudin, konu, lam tarawha, ngu on yi'ali ɗum, wa ja'ala, o waɗi, kalimata alladhina kafaru sufla, konngol heferaɓe ɓen ko kangol woni ley, wa kalimatullahi, konngol Allah ngol, hiya al-ulya, ko kangol woni dow, wallahu, Allah on, azizun, ko tedduɗo, hakimun, nyenyuɗo. Infiru, yalte yahon ka hare, khifafan, woni ko on foygitiɓe, wa thiqalan, woni ko on tedduɓe, wa jahidu, haɓiron, bi amwalikum, jawle moɗon ɗen, wa anfusikum, e wonkiji moɗon ɗin, fi sabilillahi, fi dina Allah kan. Dhalikum, ɗum ɗo mo on, khairul lakum, ko ɗum woni ko moƴƴani on, in kuntum ta'lamun, si on laati kay ɗum andi. Law kana aradan qariban, hara laatino jawdi ɓattindi, wa safaran qasidan, e setande raɓɓuɗunde, lattaba'uka, ɓe jokketeno. Walakin ba'udat, kono woɗɗitike, alayhim, e hoore maɓɓe, ashuqqatu, yaadu ndun. Wa sayahlifuna billahi, ɓe wondira e Allah, law istata'na, hara meɗen wowno, la kharajna ma'akum, min yaltayno wondude e mo'on. Yuhlikuna anfusahum, ko wonkiji maɓɓe ɗi woni ko ɓe woni halkude. Wallahu, Allah, ya'lamu, himo andi, innahum, tabitino kamɓe, lakadibuna, ko ɓe fenuɓe. Afa Allahu anka, Allah on yaafike ma. Lima adinta lahum, ko honɗum newiniranɗaɓe, honɗum duŋinanɗaɓe, hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu, ha feeñane ɓen gonguɓe, wa ta'lama alkadhibin, anda kadi ɓen fenuɓe. La yasta'dhinuka, duŋinotako ma, alladhina ɓen, yu'minuna, gomɗinɓe, billahi, Allah, wal yawmil akhir, e ñalande sakkitinden, an yujahidu, nde ɓe haɓirta, bi amwalihim, jawle maɓɓe ɗen, wa anfusihim, e wonkiji maɓɓe ɗin, wallahu alimun bil muttaqin, Allah on ko anduɗo huluɓe mo ɓen. Innama yasta'dhinuka, tabitino ko duŋinotoma, fi angal yahugol hare ɗen, alladhina la yu'minuna, ko ɓen ɓe gomɗina, billahi, Allah, wal yawmil akhir, e ñalande sakkitinden, wartabat qulubuhum, sikkiti ɓerɗe maɓɓe ɗen, fahum, no kamɓe, fi raybihim, e ɗen sikkitande maɓɓe, yataraddaduna, hiɓe weema. Walaw aradu al-khuruja, hara ɓe faalano yaltugol, la a'addu lahu, ɓe eɓɓanayno ɗum, uddatan, eɓɓande. Walakin, kono ko woni, kariha Allahum bi'athahum, Allah on añi yaltugol ɓe ngol yaha ka hare, fa thabbatahum, o amini ɓe, wa qila qu'udu, wi'a jooɗe, ma'al qa'idina, wondude e jooɗi ɓen. Law kharaju fikum, hara ɓe yaltuno wondude e moɗon, ma zadukum, ɓe ɓeydatano on, illa khabalan, si wona bone, wala awda'u, ɓe yawnorayno, khilalakum, hakkunde moɗon bonnugol, yabghunakumul fitnata, hiɓe ɗaɓɓana on bone, tana, wa fikum samma'una lahum, hino e moɗon nananayɓe ɓe, wallahu alimun bidh-dhalimin, Allah on hino andi toñoɓe ɓen. Laqad ibtaghawul fitnata, gomɗi wallahi ɓe ɗaɓɓino tana wonande on min qablu ko atti, wa qallabu lakal umura, ɓe waylitanima fiyakuji ɗin, hatta jaa al haqqu, ha gonga kan ari, wa dhahara amrullahi, feeñi yamirore Allah nden, fiyake Allah on, wa hum, no kamɓe, karihuna, ko ɓe añuɓe ɗum. Wa minhum, hino e maɓɓe, man yaqulu, on mo hino wi'a, idhan li, duŋinanan, wala taftinni, wota fitnan. "Ala fil fitnati", annde faama wonde ko fitna on, "saqatu", woni ko ɓe yani. "Wa inna jahannama", tabitino jahannama, "la muhitatun", wallahi ko huɓindin e "bil kafirina", heferaaɓe ɓen. "In tusibka hasanatun", si woni heɓiima moƴƴere, "tasu'hum", ɗum metta ɓe. "Wa in tusibka musibatun", si woni heɓiima bone, si woni heɓiima tana, "yaqulu", ɓe wi'a, "qad akhadhna", gomɗi men ƴetti, "amrana", fiyaake amen on, "min qablu", ko atti, "wa yatawallaw", ɓe huccita, "wa hum", hara kamɓe, "farihuna", ko ɓe weltiiɓe. "Qul", wi'u, "lan yusibana", heɓata men poma, "illa ma kataba Allahu lana", si wona kon ko Allah windani men. "Huwa maulana", ko kanko woni giɗo amen on. "Wa ala Allahi", ko e Allah, "falyatawakkal", kori yo hoolor, "al mu'minuna", gomɗinɓe ɓen. "Qul", wi'u, "hal tarabbasuna bina", yarli hiɗon habbori men, "illa ihdal husnayayni", si wona gootun e moƴƴereeji ɗin ɗiɗi. "Wa nahnu", menen non, "natarabbasu bikum", meɗen habbori on, "an yusibakumullahu", nde Allah on heɓinta on, "bi adhabin", lette, "min indihi", immorde ka makko, "aw bi aydina", ma ka juuɗe amen. "Fatarabbasu", habbite, "inna ma'akum", menen meɗen wondi e moɗon, "mutarabbisuna", ko men habbitiɓe. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Docteur, hono kalima on idan li ɗo, ifun, aksa, ko fayda no woodi si ɗum a janngi ka. Fayda on honɗum? Joni, wonde fayda on ka imla, ko idan. Ma ifun, woni harfere kamɓe, ɓe ngannda. Ɗon ko hamza ɗiɗi hikkondiri. Ɗimmo on waɗa ibdal. Waɗete ibdal e jins masal hamza aran on. Non, kala kalima arduɗo non, ɗi ɗuuɗa non ka Alquran. Ɗi ɗuuɗa kono kala kalima arduɗo non. Janngin Alquran on ko longinagol. Haray teddungal e jama on, janngin Alquran on ƴiyal ngal ko longinagol. Kala jannganɗo hoore mum, o falje. Ko ma longinoɗa e juuɗe karamokoojo. Naam.